Nan Pullo e Biiri Baara Bannge Bileeri Banti Ŋeeje Baaba Ndongo Sow Pullo. Sow Pullo. Ɗo woni njaru, kulɗo reedu jeyaa, fof mura jeyaa. Oɗo ko bannda weltaare e bannda giggol. Jooni ko min Samba Demba Jaaƴe watta bannda o. Miɗo wonde e Jaaƴe Bookar mawnam. Mbaɗanami ko Pullo uur wuro gila hanki o. Abu Sow jeyaaɗo to sabbu Allah. Gorko e uur wuro Bamba Ñiŋaan mbo dañi uur wuro seera joote mbo waasi uur wuro ɗaanotaako. Pullo Sow. Jewtanto momi ko njaru Buubu Arɗo Gal. Ina tawtora bannda o noon. Banndiraaɓe makko e sehilaaɓe makko. O weltinirta e bannda he. O wi Saba Demba bisimilla ma. O wi ko hannde Allah hollondiri min. O wi ɓooyi yidde yiide mi ndeysaan. O wi min kawri koye laawol tan. O yinno hannde ɗo min kawri ɗo ko taami ɗon tawi mbo e nokku makko omo jootti no feewi. O wi kono bisimilla mon. O wi bannda o ko bannda weltaare. E siwoynir hakkunde men makko kanko Abu Sow. O wi bannda o so faama yimɓe fof nganndat ko face à face. Ko Samba Demba Jaaƴe na jooɗi, Abu Sow na jooɗi. O wi mo jogii sehil makko mbo yejjita hay yawma ndeysaan. Hammadi Jallo. O jeyaa ko Boowel. O wi bannda o waɗi départ muɗum 3000. Gorko e uur wuro Bamba Ñiŋaan mbo dañi uur wuro seera joote mbo waasi uur wuro ɗaanotaako. O bannda de ko face à face. Ɓe mbi noon sa hawre neɗɗo ladde a taƴi nofru mo e sotto galle baaba men waɗete yeddata. Seydi Sow Pullo Fereejo. Bannda o ndeysaan, sehilaaɓe makko, wayilɓe makko, ñeeñɓe makko, ɓe kutaaki mo ɓe. Bayla Hoot e Amadou Masina tawtora bannda o. Bannda o waɗa ko ɗo Tambacounda ɗo. Ɗo woni Siro Moodi Buubu e Fondo Moodi Buubu e Fosolo Moodi Buubu. Pullo boɗeejo gite boɗeejo gileeji. On woni Buubu Arɗo Galo, mo Kunta Galo, pullo mo ñaamata gacce galo. Anndi sa nani ñaamde gacce ko dimo miijo ñe hokkude ñeño huunde hayta ñaama joomum ñaami gacce. Abu Sow a ñaamata gacce Sow. Weli ñaagaade ko ñaagiiɗo Allah dañi, sa ñaagiima ñaagiiɗo Allah dañana, heɓata jawda, heɓata hoore ma, Sow Pullo. juura sabu Allah. Ko boni ko boni, ko bonaani ko bonat. Aduna ko meeɗi tan haari alaa, Sow Pullo. Ndeysaan noon saparoore. Ɗo woni El Belgique. Ko Abou Sow waɗanteeɗo face à face. Tawa Demba hakkunde maaɗa e Abou Sow laaɓat hannde. Ngati gooto e mooɗon fof won ko woni. Inchallah. Mbi mo jalata tenkotaako. Allah, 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 Allah. Ndeysaan, ɗum noon. Songa nanga songe, songa nanga songe. Songa nanga songe, songa nanga songe. Ɗo woni Saadiga Ñaalo. On ko pullo e gundagal, ko gumɗo, ko ganndo mawɗo. Jewtantomaami hakkunde Saadiga Ñaalo no waddunoo e capaato biyeteeɗo El Beljiki. Saadiga Ñaalo yontaa e gundaga, on saatu ko konuuji. Ruggo siwaar, anndi konu adii ruggo. Gorko e Uruur Bamba Ñiŋaan, hannde mi yewtante Seydi Sow, Pullo ɓuri e sabbo Allah. So ɓe pinii e gundaga, Fulɓe njooɗo, Wambaaɓe njooɗo, Saadiga Ñaalo heɓa ɗo hakkunde ɗo jooɗo. O wiya ɓe hannde ndawiree e funnaange. O wiya ɓe janngo ndawiree e hirnaange. O wiya ɓe ɓaawo janngo ndawiree e saahal. Ñalngu goɗɗo ndawiron baŋŋe ɓaleeri. Kala ɗo Kata woni, ɓe tiindotaako. Ɗo Kata woni fof, Sadiga Ñaalo no anndi. Kala puccu njibinaangu, Sadiga Ñaalo sifo o puccu so joomum yehii, gaañoto kono maayata. O puccu so joomum yehii, yiyata, yiyataake. O puccu so joomum yehii, na mala wone gaañotaako artan. O puccu so yehii, joomum artata. Mi ittan Sadiga Ñaalo woore Gundaga. Haa horma, ndeysaan. O woni Afo El Beljiki. Horma ko pelloowo gooto, ko konoowo. Safalɓe ɓooyi, wonaa jooni. Nde aduna o moƴƴi, nde moƴƴi, nde moƴƴi, nde haɓannoo tan ko yimɓe tato, Safaato, Bambaranke, Pullo. Ɓe ponnoo jaambaraagal, ɓe ponnoo ɓinngu moƴƴaagu. Sama Demba yiɗaade arɗo hannde de. Kanko ne ko yiɗde koɗoowo hannde. Ɗum cikkumi. Ɗo kay so ceerti han kadi o haaldi goɗɗum tan. Oy ɗo kaalanmi hakkunde Capaato e Pullo ɗo. Woy mbo welti heen no feewi ndeysaan. Omo weltina heen sehilaaɓe makko. Mbo weltina heen Paate Ba. Mbo weltina heen Demba Sy. Omo weltina heen Olosine Bari. Omo weltina heen Moula Haydara. Ndeysaan. Ko capaato makko, sehil makko. Njooɗiɗen ko ɗo biting muɗum ɗo. Ndeysaan. O waɗi heen e inɗe maɓɓe 1000 francs. Anndi saɗa walle waaw, hay sa wallaaka ta aɗa waawani hoore ma. 10 kuɓɓa ndoyti, gooto huɓɓa nganju waali. Ay tedde gijil hatta ɗum haadde Pullo Sow. Horma ari wi Baaba El Belgiti mo naam, o miɗo felliti honoyde Sadiga Ñaalo. Horma ma haali ko tiiɗi. Sadiga Ñaalo ko ganndo, hade ma yaade toon, mi anndi ko kaalɗa faa waɗa. Humpito so ganndo. Sibu neɗɗo no wiya na anndi tawa annda. Neɗɗo no sikke huunde tawa wonaani. Neɗɗo na anndata yimɓe fof cikkata ko annda hay batte. Tawa kañum waawi yimɓe fof. O ino mbaɗanmi. El Belgiti ko ganndo kañum. Oya ƴeewan ndimaangu. Kaɓɓaangu hirke. Mbaɗa jaabirɗi ɗi, oya baŋŋe tekke, oya baŋŋe ɓorɗi. Ɓaari ko gumɗo mo sifo puccu ngu, so sifiima, ngannden ko goonga mo anndi. Ɓe ndokki cukalel fini dawi, pucci Gundaga. Woni El Belgiti. Nden cukalel ngel faandiima. Sadiga Ñaalo leydi noon hakkunde fulɓe wambaɓe tan afto jooɗi. Oyi puccu ɗo kunaara ɗo. Puccu ngu yottiima. Yimɓe ɓe fof ngimmi ndiwrani puccu ngu. Ɓe tawi gite ɗe fof ɗokkiɗaani nanndi. Eyi, ɓe mbi Sadiga Ñaalo, ka ganndo de kono puccu ngu ɗokkiɗaani. Oyi wata ndaare gite ɗe, ndaare jaabirɗi ɗi. So on tawi ɗi nanndi nganndon puccu ngu ɗokkiɗaani. So ɗi nanndaani puccu ngu ko ɗo. Ɓe tawi jaabirɗi ɗi nanndaani, mbi jaabirɗi ɗi nanndaani, oya baŋŋe ko ɓorɗi, oya baŋŋe ko tekke. O wi waɗde ko ngu ɗokku. Nden cukalel ngel hooti o sifiima. Ndeysaan El Belgiti wi, yo ɓe ƴeew ndimaangu ndimmu, ɓe ƴetta meselal goro waral, ɓe morna e du'e laati mum. Ñalngu haa ñalngu arta fisal ngu jammine seeɗa, ngu yarne seeɗa. Yo cukalel ngel nawe ngu sellaani, saade ko ñalɗe ɗe ko ngu woni. So wi ko ñaw, annde o annda o fena. So sifi makko puccu ngu wondi, annde omo anndi ko goonga. Seydi Sow, pullo mbarta ɗawata bona sa jikki solata guddi ñama kala ñaagoto pullo Sow. An wiyete tawa nafa, tawe nafa hodde humta haaju ñantoɗo e bakaaji ñaaƴo o joom ñalaande jaɓanaaɗo jaaruɗo jam jam, pullo dokkiro o sibilillahi rasuluhu Sow. An wiyete sewa korle Moussa la Saare, pullo ɓaleejo mbo arsugu daneejo, faɗɗo waɗɗo taylo ndago waɗɗo naange nannge, pullo fella jigaaje ndooma Sow. Alaa fof ɗo Allah alaa, kono won ɗo ɓuri ɓadaade. So aɗa anndi njehen Makka, njehen Madina, ko toon Allah ɓadi. Allah ɓadi ko moƴƴo, pullo Sow. So Allah yiɗi ma wattu ma ko moƴƴo, o rokku ma jikku makko, moƴƴi tan ko Allah. So yiɗi ma wan ma muñƴo, o rokku ma jikku makko, muñi tan ko Allah. So yiɗi ma wan ma ƴoƴƴo, o hokku ma jikku makko, ƴoƴƴi tan ko Allah. So yiɗi ma o wan ma jooɗɗo, yooɗi tan ko Allah, yonta e dimo so wonaa jikku tan. Sow pullo. Ndendi ma ngu faandima. Saade ina lafti jooɗi yoori jaleɗo e puccu cellungu ñawnangu no ara ɗo. Puccu ngu yotti dari. Cukalel ngel wi ƴeewne kam puccam sellaani. Ɓe ngimmi ɓe purli puccu. A, ɓe mbi saade ñala puccu ngu de. Kine mum ƴoraani, gite ɗe ngoyaani, koyɗe ɗe coowaani, reedu ndu wittaani, gorɗe ɗe purɗaani. Oyi moyte jali sogo haa du ere laasi mbicci toon ne ƴeewon. Ɓe moyti ndeysaan jali sogo haa du ere laasi ɓe mbicci ɓe tawi toon misilal ngal, ɓe ɗoofi misilal ngal. Oyi njehe mbiyamo ko ɗum puccu makko wonduno. Noddi Kalidou Amadou Madou mon Samfaro Lahil Jam. Abou Sow, an jiifa ma ka woɗɗaani ma, anndi jiifa so alaa kaalis ne woɗɗi joomum. Ida jiifa mbay. Abou Sow, emo weltina sukaaɓe wayluɓe sehilaaɓe makko. Kono Bayla Hoot jooɗiiɗo ɗo on tawtora bannda ne siiwa ataay o. E Amadou Macina. E Abou Macina. E Oumar Sy. E Mamadou Macina. O waɗe inɗe maɓɓe 500 francs. Pullo Sow. Ndeysaan, Bayla Hoor wi waɗi heen 140. Nden cukalel ngel wooti Elbil Jikiri wi, "Horma felliti hannde pullo, mi felliti. Horma fini haɓɓindi ma ngu, yolde nde ne woɗɗi yaarete ko balɗe jeenayi. Horma na wonde ko ngu koppi ɓaleeji ɗi ngoni ko kaatudal, ko ndawani fof Allah jaccina ɗumen." Noddi Saydou Yero Saya, Sow pullo fereejo. Nden horma faandima Gundana. Taw naange nge muti. O waɗi ɗon ko balɗe jeegom jeeɗiɗi nde o yotti. O naati e wuro he. O lakni galle Sadiga Ñaalo. Nden o lakni galle o. Noddi Yakuba Yero Jaddel. Ba. Gorko e baɗaajo penaanga. O tawi Saadi Gañaalo na jooɗi. O wi mo jam hiiri baaba, o wi yaawu. O wi min de mi nula e ma, njiɗmi ko nduusaa mi haa caggal galle mi yettinan ma. Saadi Gañaalo wi batu o. O garɗo ɗo mbiɗa anndi ko arani. E te mi waawaa salaade ko arani ko, ko Allah yamiri. Saadi Gañaalo ummi duusi mo haa caggal galle, o wiya junngo muɗum cip, o fawi mafru ndimaangu. Hono mo ɗo nanngi fof ɓoccittaako. Ndeysaan ɗum. Yehi haa weeti Saadi Gañaalo ɓe njiyaani ɗum, ɓe mbiyi horma nawi Saadi Gañaalo. Omo jibini ɓiɓɓe tato, o ena wiyee Hammadi, o ena wiyee Samba, o ena wiyee Demba. On saatu Hammadi makko na yaara e duuɓi 5. Samba na yaara e duuɓi 3, Demba na yaara e ndunngu gooto. Nden Saadi Gañaalo woni toon duuɓi 10. Hammadi heɓi duuɓi 15, naati sukkere yalti. Elbel Jikri nama hannde mo suudu. Kilooji 10 hakkunde makko e wuro. E mbo wonde e 40 har daande. Ɓe na mbi famo tan, ɓe na ɓoosa, ɓe na nguɗana mbo teewu. Ñalngu tawata fof ɓe kaalna ɓe ndeysaan. Hammadi Sadiga eɓe mbaɗa fukki kikiiɗe tan, o fetti fukki yani e mawɗo goto, Hammadi a gaañi kam. O wi baaba yarloy mbo alaa fukki o na boni needi Hammadi, wala baaba yopto tan. Kono min mi yennetaake yopto tan. Sibu jonni ɗum fof mi yoptoto. Mawɗo wi mbo mbaɗa ko neɗɗo waɗa fof yopto, o wi kala ko neɗɗo waɗi min mi yoptoto. O wi sono ɗum bamma na daha ngattiroya ɗum. O wi holi daaɗo baaba, o wi dawi baama ko ɓii Elbel Jikri, biyeteeɗo Horma. Elbel Jikri noon waawi toon fof. O hooti kanko Hammadi omo tigi. O wi neene aan de ka baabam na daha, caloɗaa haalande mi. O wi Hammadi am wonɗo bonɗo bonni mi, hono o wi ma noon o wi baabam kaari. O wi o haalanii ma goonga ko Horma dahi baamma. Hammadi fini. Haɓɓi mo ɗum yarlu na yaara e duuɓi 4. O aroyi neene makko, min hannde miɗo abboo baabam. Neene makko wi baasi alaa yo kosam laaɓɗam reene Hammadam. Anndi barke muynete ñalaande soode, muynoɗaa ko barke seydi Sow. Neɗɗo so jibinaama wiyetee ko Yalla wurnu barkina wonaa Yalla wurnu ɓuttiɗa. Sa menkelde kaŋŋe ɓuri beñuwaar coggu ko barke pullo Sow. So barke nanngi woppata huunde fof nannga neɗɗo woppa so wonaa barke. Nden Hammadi dawi. Molu njardu ngu waɗi ɗon balɗe jeetati. O faandi jamma. Sadio Ñallo nani holtere puccu nde tal, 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 hafti jooɗi. Mbo waɗi pucci ɗi duuɓi 14. O wi safalɓe ɓe, puccu ngaroowo ɗo ngu koye leñol puccam. Iɓe mbi mbo ko woni mi hettini holtere nde. Hammadi yetti wi jam hiire mon, o mbi yaawur jam hiiri. Ɓe calmondira saɗi joogi. O wi ɓinngel no mbiyeɗaa? O wi Hammadi Sadiga Ñaalo mbiyetee. O wi mbo to njaata? O wi mi nani baabam na daha ina adda e wuro he kañum ngarmi arande. O wi Hammadam ko min woni bamma. O wi ko aan? O wi a waɗɗo ko tino wela hono ni tan kay Hammadi. O wi nguɗo puccu ko njarlu waawa nawde en, yarata ko duuɓi nayi ay har koota. Sa yettiima, molu ngu ko ngimmingu. Ƴeewa ndimaagu kere kiiba, ƴeewa ngelooba fahal mawba. Mbirka ngelooba yeeso molu njarlu ngu. Ndimaagu so toggini molu ngu telliima, piya ngelooba ngu watta ɗum hakkille immo. Ngu jibina mo sumbinne. Ngun ndimaagu seeɓi duuɓi nayi, duuɓi mum joyi cilti, ngara ko ngun waawi nawde en Hammadi. Ɗo woni njaru Elbel Jikiri. Hammadi hooti. Ɓe njii na waɗa ɗin maañareeji. Ɓe mbii, "Aha, Hammadi Caadiga ne yiide e bammum." O toggini mbolu njarlungu. Ndimaangu telli ma o fii ngelaw ba ummi. Ngu watte mo hakkille ko jibini mawcum binndi. Ndeysaan. Ngol ngo heɓi duuɓi 4, morsi duuɓi 5 silti. Hammadi fini wi mina addoya bammum. Nden o fino waɗɗiima. Ndimaangu waɗi ko ñalawma gooto. O yaartino balɗe jeenayi. O yottoyi Saadiga ñaalo waɗɗo jeeɗo. Saadiga wi, "Hammadi, amma ngaadondiren. Sa anndi so mi haali a yeddata, njehen. So mi anndi so mi haali aɗa yedda, capaato o hoyna en." Oy, "Baaba, kaalɗaa fof mi yeddata." Hammadi Saadiga nannge junngo makko, waɗɗini mo ndeysaan, cafal ɓe mbiyata 40 hardaade. Ɓe nanngondiri e Hammadi Saadiga ñaalo, o waɗi heen 20, 20 heddiiɓe kooti wuro. Mbi'el bel jigiri, cukalel gootel ari waɗɗini nawi Saadiga ñaalo. El bel jigiri waɗi 100 ndimaangu, kanji fof ko ɗi koye buɗi. Yo ɗi ngabbo Saadiga ñaalo. Ɗi ngabbi Saadiga, tawi ɗi keɓti Saadiga ñaalo, naange na fuɗi, siwa sal. Hammadi yettiti ba pucci ngari. O wi no ɗi mbayi Hammadam. Oy kanji fof ko ɗi koye buɗi. O yitere naange sari ma wala, o dogni aɗa falfalna yitere naange. Hammadi falfalna yitere naange, ndimaangu coynoto yitere naange tan, sikka ko puccu ngol ngu daɗi ɗum doga. Abbo yitere naange haa pero leggal. Ɗi njani haa ɗi ngasi, oy baaba ɗi ngasi, o yanti laawol, o yanti. El bel jigi waɗi 100 pucci, kanji fof ko beydaaji kaaleeji. Yo ɗi ngabbo Saadiga, Hammadi Saadiga ñaalo. Hammadi yecciti baaba pucci ngari. O wi no ɗi mbayi Hammadam. Oy kanji fof ko ɗi beydaaji kaaleeji. Oy naange wuli, o yaha o tino yitere naange, kaali suusa naange. Hammadi tinde yitere naange, kaaleeji tinde yitere naange, haɗi natti yiide kanji fof ɗi perndiri ɗi njani kili. Oy baaba ɗi ngasi, oy Hammadi yante laawol, Hammadi yante laawol. El bel jigi waɗi 100 puccu, kanji fof ko beydaaji ɗi ɓuri ɓaleeji, cewɗi holgo. Hammadi yecciti baaba pucci ngari, no ɗi mbayi. Oy kanji fof ko beydaaji ɗi ɓuri ɓaleeji ɗi holgo sewngo. Oy naate doldolɗe. Hammadi naate doldolɗe. Beydaaji naate doldolɗe, bee doga ɗo tan yolbito yana hela. Oy baaba ɗi ngasi, oy Hammadi yante laawol, Hammadi yante laawol. El bel jigi waɗi 100 pucci fof ko booɗi ɓaleeji. Hammadi baaba pucci ngari, oy no ɗi mbayi Hammadam. Oy kanji fof ko ɗi booɗi ɓaleeji. Oy maten cawdaaki mbolo gawdule, on cawdi mo, oy naate makko. Hammadi naate mbolo gawdule. Ndimaangu mo ngu coyno jullaare gaw tan sikka ko puccude ɗum fero jullaare nde becce um ceeko kadi ngari. Oy baaba ɗi ngasi, o yante laawol, o yante laawol. Korma felliti abbaade Saadiga ñaalo haɓɓi ko kaatotal. Hammadi Saadiga yecciti. Soyni ko kaatotal ngu ne yara ɗo kilooji 7. Oy baaba puccu ari, oy no ngu wayi, oy ko kow kaatotal. Oy Hammadam haali ko boni, horma ari. Nde Hammadi yecci toon nde, ɗi njaha ko kilooji 7 woni hakkunde maɓɓe. Ɗo ɓe kaalta ɓe ngayno ɗo Hammadi yecci tawi hakkunde maɓɓe ko kilooji 3. Oy baaba puccu ngu de ari. Oy Hammadam no ngu wayi mbiɗa oy ko kow kaatotal ko ngu boppi ɓaleeji. Oy horma ari. Ɗo ɓe kaalanno ɗo ko kilooji 3 wonno hakkunde maɓɓe. Hammadi yecciti tawi woni hakkunde maɓɓe feccere kilo. Oy baaba puccu ngu de ari. Oy Hammadam no ngu wayi ko kow kaatotal, oy horma ari. Oy baaba accu mi fella mbo, oy alaa, wata fellu mo. Sa felli mo jombaani ngoopa, horma woopata, omo fella leeɓol hakkunde Tamba e Kayhayɗi. Oy ar sa felli mo jombaani ngoopa, kanko so fello woopata, mbaɗen ɓadaaki maayo Jaaliba, oy en jottiima maayo. Ndeysaan. Ndeysaan, Abou Sow wi Samba Demba, bisimilla ma toujours. Oy ko yeewtere tan ngonɗen. Oy ko yeewtere aduna. Oy aduna ko meeɗi haari alaa. Kaari meeɗi waɗde ɗum, kaari meeɗi wonde ɗum, kaari meeɗi dañde ɗum, kaari meeɗi haalde ɗum, Pullo Sow. Oy mo yiɗi waɗde banda o départ laabi ɗiɗi. Oy oya départ ɓenni. Oy heddi ko oɗo départ. O wi bisimilla ma Samba Demba Jaaƴe. Aan e Jaaƴe Bookar Demba ɓii mawna mo ngonduɗaa o. O wi oɗo départ, o waɗi ko pullo woowi waɗde ko, waɗi départ ngaari. O wi kanko huunde fof waawi rokkude bammbaaɗo, sibu o tawi ko dokkal, o jibinaa ko e dokkal. O wi kala ko weyi min Samba Demba ɗum tan o watta. Seydi Sow Pullo. O wi jawdi ndi o jibinaaka e mum. O liggini tan o dañi. O wi bisimilla ma tan toujours. Bayla Hoor nani pullo o wi départ ɗi laabi ɗiɗi o kanko o watta. Départ premier o waɗi 3000, départ deuxième banda o hokki kam ngaari. Waaw ma waɗan ma ɓuri waaw ma fiima. Ndeysaan duna. Weli tan ko baawal, metti tan ko waaweede. Aan dañal ma ngal wonaa ɗoyngol, Seydi Sow. Anndi dañal ɗoyngol ko nane ana jogii tan, tawa hay gooto yiyata huunde fof, neɗɗo na haara banndum en tina so wonaa ɗoyngol. So neɗɗo haari ɗoyngol, hay gooto tinanta ɗum. Ndeysaan, Mabila be Mali Sadio. Aan so bammbaaɗo yima tan seere joota. Ke ba kanu ke Babila be. Ndeysaan. Mi mbi mbo jalata tenkotaako. Seydi Sow Pullo. Sa hawre neɗɗo a wi ɗum wata ni nattane ƴetti sawru kono boni way. Aan sa wiyama wata ni nattana mettinta. Seydi Sow Pullo. Ndeysaan. Weli ñaagaade ko ñaagiiɗo Allah dañi. Sa ñaagiima ñaagiiɗo Allah dañi, a heɓata jawdi, a heɓata hoore ma. O wi haa hannde de ko sehil makko, giɗo makko biyeteeɗo Hammadi Diallo jeyaaɗo Boowel. Oyo alaa ɗo kono ina wayno ko ɗo jooɗi ni. O wi ɓerɗe maɓɓe ɗe mbaandiri kono daaroggal e neɗɗo ni. O wi toujours ko juurgal makko 1000 francs. Enen mbiyata 200 mbuuɗu. Capatoya min meyteyni. Jolfo wiya 200. Ndeysaan. Banda ma o wonno ka gros bonnet, ka moƴƴo, ko morceauji, morceauji o watte. Andi sa nani banda mo lordiire tan anndu joomum moƴƴaani. Mbay cukalel ko seede oɗo banda, ko maccuɗo wambaɓe. Babila be Mali Sadio. Ndeysaan Seydi Diop, Amar Mamoudou Dialtaɓe ne yahata. Ndeysaan nan Fantaŋ aynaaɓe nayi. Ndeysaan. Ɗo mbi fulɓe fof ndenndi Fantaŋ, kono ɓurɗo waɗde fof ɓura haaleede e Fantaŋ Sow Pullo. Uurol Bamba Ñiŋaan mo dañi uurol seera e joote mo waasi uurol ɗaanotaako. Pullo mi anndi de sa taama sabbo Allah ɗo waawi waɗde ñalaande. Arɗo labba jeeri julli malaaɗo doobaaɗi jeeri jiire kanda goori cele njaajaan tan naggi bire ɗame nagge kaadam. Uy mo dañi kala yo waɗ. Mi mbiya mo teeleende bay bambe bana lonka bay kabbaare maama arɗo calam jaana e takko kuma mbaal di hinnayu. Mo dañi kala yo waɗ. Ɓe mbi aynaaɓe nayi na keewi, kono ɓe nganaa gooto. Ɓe ko to uurol Bamba Ñiŋaan, ɓe dañi uurol seera e joote mo waasi uurol ɗaanotaako. Ɓe ko aynaaɓe Piri Anta Muusa, Pere Sabballa Doga Jammilo Cooyi Cawilam Cokko Ndeŋaan Jaluure. Fernooɓe ndema pelliti ngaynaaka ngayni ñayne kala lilluuji nangi buumen ñanngan mbaɗi gaynaako nayi. Ɓe ko aynaaɓe Njaawdal ley Biraama Sowa e wuro Gelaajo Alfa ka Mamuudu ɓe Demmo e ari haara kaɓɓe kartaaji ɓaleeji ɓe newi niilaade cundi kartooɓe loo jooɗoo pelle. Fulɓe pelle palandaade pelle ɓe ndaayaama o so. Ɓe ko aynaaɓe to Njaalal Misa Moodi Aali Geɗal taaniraaɓe Jata Konne e Musaaya. Nan. Waɗi noon ñalɗi Allah e ñalaaɗe. Hitaande bonde ina waɗi. Leydi ndi na heega. Naange hoore arɗo labba jeeri julli mala dooba e to lowo dowi. Nden arɗooji Fuuta mbiyi ko ɓeeɗo. Arɗo Kaawel, arɗo Mbantu, arɗo Cannoor, arɗo Demangiro Uruuro, arɗo Aliw Njerebi, arɗo Siidi Aali, arɗo Cannoor, arɗo Sambala Demba Haawa. Seydi Sow Pullo fof mo limtataake ɗiɗo arɗooji. Nden heege nge muusi no feewi. Arɗo labba jeeri julli malaaɗo no wonde rewɓe ɗiɗo, ene wiyee Jaana e Takko Kuma Mbaadi Hinnaayi, o ene wiyee Jee Fulɓe. O noddi ɓe haa rewɓe ɓe haa ngari. Oɗon nganndi ko mbiyatmi? Ɓe mbii alaa. Ko hikka ko hitaande. Noddi e maccuɓe mahanami fawruɗo hakkunde galle ɗo, taandu alaa damal, hanndu heɓay gallaatu hoore. Nden fawru ndu mahaama e ñalawma he gooto. Rewɓe ɓe ngari, o subaka fof. Mbaɗe fawru ndu haa heewa kosam lammuɗam nguru won mbaɗa ɗo hen kaake, ndeysaan. Koɗo garɗo fof ñande hen. So ɓe pini tan maccuɓe noon, hankadi pendirɗe paw, paw, haa fawru ndu heewa. Ɓe cuftina caakri mbaɗa hen garɗo fof ñande hen. Ay aduna ko tiimtol tan. Arɗo labba jeeri julli mala ɗo fini o wi maccuɓe coodane kam taggili. Taggili ɓe ɗe cooda. Ɓe arɗo labba jeeri julli mala ɗo ba ko mbattadi le fof kettane kam wuddeji julli. Buuteeji ɗi ketta. Ɓe mbi arɗo haa ngam. A alaa solimaaji. Mbiya ya ñootane wuteeji njulli. Ɓe ngari mbi arɗo labba jeeri julli mala wuteeji ɗi ɗe ngasi. O ƴeewane kam 30 goɗɗo. Ɓe mbaɗa wuteeji ɗe daande mi ñammina ɓe ɗum lewru. So lewru timmi kadi ɓe ɓoorta ɗi woɗɓe mbaɗa e daande mi ñammina ɗumen lewru. So ɗum alaa dimo fof no hersa bandu. So neɗɗo yiɓi ɗo tan sikkata ko ɓe njulliɓe. Ay ko ɗum jooni rangoji tuusi ɗi ñeemtinta. Yimɓe ngara tan ndaro mbaɗa wuteeji ɗi lewru, o ñammina ɗumen ɓe ɓoorta wuteeji kadi woɗɓe mbaɗa e daande. Haa tolno ɗo buubu nani arɗo labba jeeri julli mala de ko jonta, ɗo yo mo ƴeewa so goonga. Ani so yiɗaama, yontaama tan yiɗi fandinde yo jooɗo. Sa dawi tan yiyat ɓurɗo. Ya tan jooni so pullo hoorima hoore muɗum dawi haa hawre Abou Sow. Pullo ɓaleejo mbar suku daneejo paɗɗo waɗɗo tawi ndago waɗɗo naange nange. Tolnor buubu soodi sasa mawka. O ƴetti hoɗu ndo waɗi toon. O soki. O waɗɗi ma ndimango liggi en. O waali fo soyi to dawa. Haw faandi luuɗoy tan saatu bee tan. O naati wuro ngo, namdi galle labba jeeri julli malaaɗo. Ɓe mbi mo rewɓe woɗe ɓe ngoyno. Gooleeji kecci keewi ɗo naata woni galle labba jeeri julli. Ɗo ɗo noddi kaaliɗo Amadou Oumar Diouf Sampayo he jammadi jam julli jam e welende jam pullo yarni mi ndiyam biiri jam jam. Moƴƴo Kumba Wuura Penda Hama Sasira ale Linguére to Jalluɓe Koli Malli pullo yarni mi ndiyam biiri jam jam. Moƴƴo Kumba Wuura Faate Maɗel Kummango Alta ko law ngeji Jaawo to Daabel naaɓe pullo yarni mi ndiyam biiri jam jam. O selani galle labba jeeri julli malaaɗo o naati galle o tan rewɓe fulɓe mbadde makko ada. Ndimangu haɓɓita. Omo waɗi botuuje kanko tolluru buubu. Omo jogii tawel tokosel mo fiya e botuuje. O holto labba jeeri julli malaaɗo woni? Ɓe mbi labba de woni ko banta. Janayi ko fat haa ñaama. Addi korel tan junne fawre he ñiɗi kosam ɗam ɓadni mbo, ala min kam mi ñaamata kosam ngitta ɗam e leydi debbo. Bambaɗo o na bewi no feewi. Andi bambaɗo so hoolima rimbi muɗum tan bewat. Seydi Sow. Kono ndeke so neɗɗo walle yo waaw, so wallaka yo taw no wawani hoore mum. Ndeysaan Abou Sow wi ha hande Samba Demba ken yewtoɓe tan. O mbo sutto sukaaɓe sehilaaɓe makko ndeysaan. Kono Hamma Daso e Alhuseyni Bari e Ousmane Ba. O waɗani ɓe heen 500 francs innde maɓɓe e yettoode maɓɓe. O wi ɓe to laawol banta woni, ɓe ñooti mo laawol banta ngol, kanko Tollu Buubu o ummi o yaaɓani banta ka. Arɗo labba jeeri noon haddi ko wudere leppi, huuli ko wudere leppi. Ina wecci jappeeje, subaka fof litere nebam waɗe heen, no cimta e balaba he. O wi mbo dañi kala yo waɗ. O faandi banta ka tan. O soyni labba jeeri julli malaaɗo. O hawri neɗɗo gooto ɓe calmini, holi o kaangaaɗo jooɗi ɗo e hakkunde yimɓe. O wi mbo dañi ko woni arɗo labba jeeri, nde ka arɗo labba jeeri dañi. O yetti tan hokki mo junngo, no mbaɗɗa labba jeeri julli malaaɗo, o wi mata ñaamaani gila ngarɗa. O wi alaa, o wi wadde mbiɗa ko mi kaangaaɗo. O wi arɗo min kadi mi suusaa wiide ka kaangaaɗo. O wi yaa mbiya jaanay, yo rokke ko ñamɗa ngara calmondiren. O faani tan o wi hole mon jaanay, jaanay mo ko min o wi arɗo ya rokkam mi ñaama. O ƴeewi nebam kayna ɗam, o waɗi heen tamaro, o ɓadini bambaɗo. Ñaami haa haari, o ƴetti junngo makko, o waɗi lowɗo itti goro ɗi daneejo rokki bambaɗo, o ƴakki mo ballo mi sasa ka pullo. Ƴam pulaadi sasa ka tan sokto dufto ɗum ndeysaan, ay wa jam o ko bambaɗo. O yaa Ŋaɓani banta kala no fetti dande fanta ngaro labba jeeri julli malaɗo ɗo mbaɗi jeɓdire kanda gori cele jajan bambaɗo ma ari. O yamo telede bay bambe banana lonka bay kabbare mama arɗo calam janay takko kuma mbaldi hinnayi ko bambaɗo ma ari. Seydi Sow Pullo. Arɗo wi mbaɗa jogi hono am am bambaɗo. O wi mbiɗa jogi hono ma, o wi ko ɓuuri ma, o wi no mbiyata, o wi tolluru mbu mbiyetemi. O wi to jeeɗa, o wi mandeng. O wi toon ndena, o wi ko jiiɗa waɗa ƴetti gure ɗa haɓɓe koyɗe ma wala ɗum ko botuji wiyete. Ko ɗum woni dimota ƴoƴ no feewi. Dimo so ƴoƴƴinima tan ko fo muur. Sibo ñaagude andi ko fundi ka gorko, komi gorko mi ari hokkam. Oy bambaɗo jogi hono mam, mbiɗo jogi ɓurɗo ma. Arɗo labba jeeri julli mala ɗo ɓay tikki no feewi ndeysan. Oy bambaɗo, oy mbonam. Oy mbiɗa holi ɓurɗo ma, arɗo kawel ɓurma. Arɗo mbantu ɓurma. Arɗo ndema ngiri ururo ɓurma. Arɗo aali ɓurma. Arɗo Aliou ngiri ɓurma. O limti arɗoji ɗi fof beele arɗo labba jeeri julli mala ɗo na tikka. O wiya wona ɗo balɗe 10 mi accin ma ñande ɗiɗi e ñande tati e ñande nayyi, sa e pullo ɓurɗo mi ndewayo. Oy wammaɓe carde man arnoɓe ñagade min poɗɗo mbi komin yimɓe joyo goto fof mi rokki ɗum ɓesɗi 10 e ndimagu mi acciti ɗum. Ɓe mbiɗa aɗa jogui hono nama, ɓe mbiɗa jogui ɓurɗo ma. Koye ma koye suudu Faati noon poɗɗon ɓe mbi komin joyo, koye goto fof mi rokki ɗum debbi 10 e ndimagu mi acci ɗum woni 100 nagge e eddimaɗi 10 e jonde wotere. Koye mbiɗa aɗa jogui hono ama, koye mbiɗa jogui ɓurɗo ma. Koye bambaɗo mi rokkete debbo. Ndesa debbo o, gona ɗo balɗe 10. Noddi mbo wuri bambaɗo makko, mboɗi iɗum meeɗa ande ko bambaɗo o rokki tolluru mbubu humana hen. Balɗe 10 ɗe timmi, o fini subaka law, o haɓɓindi ma ngoy tolluru e mum. Ɓe kucci bangge funnangue wuro. Ɓe kawre cabbi jeeɗiɗi nayyi. O yila alinaɓe mo jeyɗi. Ɓe mbi labba jeeri julli malaɗo ɗo mbawi jeyɗi, o wi bambaɗo nanggu sawre gaynako. Weeti janngo ɓe kucci bangge hirnangue wuro, ɓe kawre cabbi jeegom. Oy aynaɓe mo jeyɗi. Mbi labba jeeri julli malaɗo, oy bambaɗo nanggu ɗo sawre gaynako. Janngo en ɓe kucci bangge sahal, ɓe kawre cabbi joyi nayyi. Oy aynaɓe mo jeyɗi. Ɓe mbi labba jeeri julli malaɗo ɗo mbawi, oy bambaɗo nanggu sawre gaynako. Janngo en ɓe kucci bangge ɓaleri, ɓe kawre cabbi nayyi na jaaɓo, aynaɓe mo jeyɗi. Ɓe mbi ay labba jeeri julli malaɗo ɗo mbawi, oy bambaɗo nanggu sawre gaynako, woni aynaɓe nayo e cabbi nayyi. Omo fali kadi lootere ndimage. Oy tolno buuɓi ɗi mbiɗa yi pullo hono ama, moy fadam ha mi ara. Bambaɗo nayi ndimagu ha yoni kilo tan rewoni ndimagu taltal ha sawni tan difti. O nangi hodde o tecci ɗe leydi o labba jeeri julli malaɗo gandirta pullo fo an ɓuuri. Pullo wonta heɗo hoddam. On tolno bu woni tanum Amadou Ba dindingel gila nden hande kanko ɓuuri bambaɗo fo kake taɓe koɗo tan. Ko ɗum woni aduna ko ñalaɗe tan seydi Sow Pullo. Ɗo woni ɓurgal jaali ba ndeysaan. Ɗo ham boɗe jamma ɗi paati yelle ɗi pene mela samu fenani gonga wela peno funti mara fugaru joote mara ndimago. Wi ko ala welani ko weli ko duumota ko kori kadi giɗade basal moƴƴani. Wi kori wona Allah kono kaɗa gorko wadde ko wela. Seydi Sow. Ɗo ham boɗe jamma ɗi paati yelle o ittiri ko fulɓe e nangue kunaare. Abu mo hulata, abu mo haɗata, abu mo ɗawata. Seydi Sow Pullo. Pullo ɓuure sabbo Allah, watti ɓuure Tamba, Pullo ɓuure Dakar. Rewɓe fulɓe so cippoyi kunaare, ɓe joƴƴinte koye nangue teeɗe. Wamrankoɓe joƴƴine ɓuure jeeya simme ñama koye basal. Fatou Mel Bida Tijjaani fini ne cippoya. So dawi cippal, o waɗɗoto koye coweeri, koreeji ɗi nannga ginol ngol. Heddiiɓe keeda caggal, ɓee ɗo ndoondo jawe. Nden o yotti Makkunaare, o telli, Umarankooɓe mbi alaa sago ma o jooɗo e nan kanko Faatuma Biidaani. Lalla Sidi Hammadi miijaana yaha ɗo. Debbo Umaru Bamba ni ɗam nani Umaru Serana joti wasi Umaru ɗan sako. Debbo ɓure en bande. Maymuna Mamma Lam na ɓura ɗo. Debbo joom tagga kanŋe tafa ha yoɗa hokka Bamba ɗo Umaru ɓure na mari. Ni Maymuna Alasan. Komi wadduɓe aadi bil aadi banda pullo fof mo jooɗi mi yejjita Maymuna Alasan pullo ba. Andi so dimo yeewama jola. So pullo. Nden Fatumel Biidaani joƴƴinaama e naange. Naange wuli, Fatumel ummiima. O wi yo koreeji ɗi nodde, koreeji ɗi nodda. O wi ndokkire e kosam ɗam, ɗam nokkira. O wi ngadde coweeri, coweeri adda. O faandi gundare tan gite ɗe no mbaɗa sar sar gondi. So gongol iwi ɗo gite ɗo ko ɗo waara ɗo jemsata keeɗa. Andi so gonɗi mbaɗi lappol tan andi debbo o yooɗaani. Neene makko wi Faatuma am jam na ñalla walla jam na waala, gojji ma hannde e gundal. O wi neene min hannde mi yii ko mi meeɗa yiide, miɗo wondi e diminna, mi annda pullo gittanoowo mi diminna. O wi nelal wambaaɓe, o nelani Kalilu Burema, Kalilu on ko jaawanɗo. O nelani Mabal Aja Guro Malaaɗo ko bambaaɗo. O nelani mo ko bambaaɗo, o nelani Galo Segen. O wi miɗo naamni on e maaci. Holi baawɗo ittande mi oɗo diminna hannde mbaɗaami kunaare? Mabal Aja Guro Malaaɗo wi mo no calɗinɗo on ceŋɗe Allah ɗe poti, o wi ceŋɗe ɗe ko nayi, funnaange e hirnaange, rewo e worgo. O wi no enɗi nagge ɗi poti, o wi enɗi nagge ɗi ko nayi. Pullo Sow albarka. So pullo rokki nagge ɗe, rokki ko poti rokkude albarka pullo Sow. Sibu ko noppi ɗiɗi, gallaaɗi ɗiɗi, gite ɗiɗi, kine ɗiɗi. Bokon gootol, jongo woto, laaji gooti. Albarka pullo Sow. Ɓe mbi wa ittande ma ko yimɓe nayo. Ham Boɗejo Hammadi Paate Yelle. On ko pullo e Hamdallahi Bangaci Bone Bone moƴƴal naatooɓe. Silaama karɗo, silaama ka Aysa enen mbiyata Yero Maama. Onen Buselo Longeejo koyde e keebeejo. On ko pullo keke. Buubu Arɗo Galo, mo Amina Galo, Kunta Nguɗoori Galo, pullo mo ñaamata gacce Galo, pullo acca ayya Hamma Buubu Yaay Karimu Buubu Semba Yara ko. On ko pullo e neene. Mamoudou Mbuldi Bun Kaasu, Cew Teppe Ceeko Deedi Gaydi Maaji, on ko pullo Buubu. Ɓe nayo mbaawi ittande mo. Ndeysaan, Abu Sow wi banda o woɗɗi, jooni ko juulgal weltaare heddi. Oy oɗo sey safara ko juulgal weltaare. Fatumel Biidaane fini dawi. O yetti Hamboɗejo Hammadi Paate Yelle. O wi Hammadi miɗo waɗana diminna e kunaare. Ƴeewne ko pullo gittanoowo mi. O wi holi baɗɗo ma diminna, o wi ŋaalinta. On ko bamaranke. Omo wonde 3000 bamaranke, goto faɗi ko ngembeli fof. O wi mo mi huni ma rabbana anta kulana so gite amen laabi nayi, o wonta jarlo e mo wonan ngori mi hata mo e machine. Taw ko on diminna wonno ko ta galle bamma. Faɓi janngo buuɗu naange so tuggi hakkunde on e paaɓal naange ɗan muta. O wi wonta jarlo mi hata mo e machine. Debbo pullo o hooti Gundam. Weeti Hamboɗejo Hammadi Paate Yelle nangi 120 ndimaango. Ndimaango fof ne wonde sagata pullo, sagata fof ne jogii gaawal. Moussa Samba Korka. Aduna ko ñalaade tan. Congel anndi goonga, haali goonga. Nden Hamboɗejo dawani kunaare. O ari haa o yetti Kunaari Naange e Hoore Ker, o lombi hakkunde rewɓe fulɓe e rewɓe omrankooɓe, o daasi ndimaangu dari, o sirpi kanko Habbo Boɗejo Hammadi Paate Lom, ñippi gaawal ngal. Oy rewɓe fulɓe mbi mbo naam, oy ngujanee kam gaawal am ngal. Ɓe cappe maggal tawi nebam haa ngal muti. Mo njiiɗaa fof na wojji na wi coy na wayno jaari Amadou Wura Paate. Pullo Ba. Oy mo ko Bambaɗo, ɓen mbiyanaami Ŋaalinda yo ar gaay. Bambaɗo ɓen tawi Ŋaalinda no jooɗi dungere townde, te 2000 bamranke na firli. O wi mo, "Salamu aleykum," jooɗi o wi ma, o wi mo, "Anta pulaar?" Kam mi nanta pulaar. O rutti o wi, "Kanko de, bamranke o de wi nanata pulaar." Ɗum adani Gelaajo Habbo Boɗejo Hammadi Paate Lom wiyeede Pullo Segu Bambara e Kunaare. Habbo Boɗejo jarani mo, wi mo, "Aan, salamu aleykum." O nootaaki, o wi mo, "Ko aan de kaaldan?" O wi mo, "Debla kamme." O wi mo, "Ani wula?" O wi, "Mba kori ko kene." O wi, "Ŋaalinda beŋin, to Ŋaalinda woni?" Ha, o wi, "Pullo annda kam, ganduɗo mi laatata kam ko malakul mawti wul fulɓe. Min woni Ŋaalinda." O wi, "Pullo gooto duballeejo ya ar toon." O funti Ŋaalinda, o wi, "Alaa Laamɗo Allah hottini ma e Allah jottaako duballeejo noddani saka pullo." O yettidi e marankooɓe, o wi ɓe, "A ngarta." Ɓe ngumi, ɓe kucci duballeeje. Ɓe tawti Habbo Boɗejo Hammadi Paate Lom dari darnde mum ndimaangu dakka labangal. O wi, "Ŋaalinda ni yurminaaki ma, o hol ɗum?" O wi, "Ɓee ɗoo rewɓe fulɓe woɗeeɓe ɓanndu woɗeeri suusa naange. Eɓe njeeya nebam, nebam suusa naange, ɓe njeeya kosam, kosam suusa naange, ɓe njoɗɗina e naange teeɗo.